Ñabbuuli hannde njeewtaten ko ñabbuuli ɗi ngannduɗaa ko jonndam ngaddata ɗum. Holko yooɗde nafata e neɗɗo? So wonaa yeeɓeede. Neɗɗo kala ne yiɗi yeeɓeede. Kono neɗɗo kala ne yiɗi ko mum kadi yeeɓee. Ɗum waɗi neɗɗo ɓooyi hirande ko yooɗi, galle jooɗɗo, puccu daaba jooɗɗo, dammuwol joɗngol. Ayi neɗɗo jogii ooroori fota aynoyde, falto heen ko aynatee ko, woppa ɗum e nder galle ina feewna ɗum, mooyta ɗum, loota ɗum, ñammina ɗum, rokka ɗum ñaamdu ndu nganndanɗaa rokkata ko ooroyta ko ñaamdu hono wayi noon. Ko yaltata galle ko rokkataaka ko wayi noon. Kañum koko heedna bannge mum tan ina feewne. Woni nagge mum, woni mbaalu mum, woni gertogal mum, toppi kankaleeje mum, toppite toppitugol jooɗngol. Heen sahaaji ni ko neɗɗo e hoore muɗum ñaamata, itte totte ɗum, mbele yo ñaam, feewa, yooɗa. So yalti wiye aɗa kaake ma ne jooɗi, ne ɓali. Kono noon ne kadi neɗɗo e hoore muɗum yiɗiri yooɗde. Kono ɗam jonndam ne heewi addude ñabbuuli. Neɗɗo rewi yooɗde haa yiiliima comcol joɗngol waɗi. Rewi ene waɗa comcol haa comci ɗi watti waɗde ni hay comci taƴatine ngam wiyde ko jolo, ko ɗum joli, ko ɗum yonti. Haaɗaani ɗoon, yen ngara e cellal ngal e hoore muɗum, ɓanndu ndu. Hade men ngarta e comci ɗi. Ɓanndu ndu, neɗɗo e hoore muɗum watti ñaamde geɗe ɗe nganndanɗaa ene rokka ɗum kette ɓalli mbele faya. Jara boom, hiiɗo hoore muɗum ñaamde, walla wayla ñaamde muɗum haa wayno loocel cewngel ni, mbele wiya ko ɗum kadi joli. Ɗum fof ko yiɗde yooɗde. Ɗum fof kadi ene adda ñabbuuli. Rewat faynude ɓanndu ma ndu haa rokku ma ñaw mo nganndanɗaa wiyetee ko ɓuttitgol. Wonta teddere ɓellere heewa e ma ko ma ustoye. Wonti ñaw. Safaara wonti ñaw, ko njiɗnoɗaa yooɗa ko bonnitiima. Walla neɗɗo en rewa en hiiɗo hoore muɗum ñaamde, walla rokka muɗum geɗe ɗe nganndanɗaa ina famɗitina ɗum, sewna ɗum, usta ɓanndu mum. So heeɓo seeɗa, wontana ñaw wiye ko ma watte ƴiiƴam, ma watte ñamatine hono vitamine, nde wuura, nde sellita, darto. Haaɗaani doga coftal ɓalli haa ɓanndu mum harlo, so ɓooyi seeɗa wontan ɗum ñaw, fulkuru ndu fusa, joomum maaya. Ayi, ko ardunoo e peewal wonti ñaw. Heen kala kala waɗataake ɗo haaɗiri ɗo. Ɗum fof ene yaha e worɓe, ene yaha e rewɓe. Rewɓe ɓe noon ɓeydi cukulli. Gila e hanki ina woodnoo ɓeydugol cukulli, tuppugol toni, adda ñabbuuli, wonaa yooɗaani de, ina yooɗi. Wonaa pinal de, ko pinal. Kono won heen ni ruttan ɗum wadda ɗum e ɗakkudi ndi e ɗum ɗo ɗum fof. Ndeen ne de ina safra. Kono rewa sokaade tan haa wontan ɗum sikkat muɗum wonta ñaw. Ɗakkudi ndi ƴiiƴam ɗam maaya, ɗam watta wuurde, ɗam natta wuurde, ɗam ɓoora ñiiƴe ɗe wattane fof. Kono kadi ko noon ne tonndu ndu wayata. Rewa yiɗde fewnu tonndu, tonndu ndu tutta, ndu ooño walla ndu taƴa, ronka feewde. Safaara wonti ñaw. Ɗum koko hanki ganni men. Ko hannde jooni ko, ko sukundu ndu e hoore muɗum nanngate, kañum ne de nannge feewne, watte goɗɗum. Cukulli goɗɗi ɓeyde heen. Haaɗata ɗoon, ɗo cukulli ɗi ɓeydetee ɗo, hoore, nguru hoore taw hattataani ngol ɗoon moorol, hoore futta, ma firte, joomum rokke poɗɗe, hoore haɓɓe, walla ni hoore nde ñawa. Haaɗaani ɗoon, adde waywaykooji, femmbe ñamambooji, wonta ñaw gite. Wonande won heen. Ko ma yahe safroye. Haaɗaani ɗoon, ƴeewe kine tufe, dow gite tufe, tonndu tufe les. Mbele yo yooɗ, wonta ñaw. Banndiraaɓe, mbele ko ɗoon tan ɗum haaɗi? Alaa, ko adii ɗum adii noon lartugol nguru. Ka boɗeejo ngonnoɗaa, ɓeydoɗaa wojjude. Ka ɓaleejo ngonnoɗaa, ngittaa ɓalowol ngol, mbattaa borowol. Wonta ñaw, joomum so ñawi, waawa watteede ƴiiƴam, so tawi ko debbo ne jibina, jibinogol ngol bona. Hankadi ne hatte jibinde, sabu nguru ngu waawataa renndidde. Ndeke noon ɗum fof ko ardunoo njoonndam wonti ñaw, safaara wonti ñaw. Ndaare ɗum ɗon fof haaɗaani ɗoon. Hannde ƴeewe won heen njahata ko mbinnda e juuɗe mumen, Fuunnata ko juuɗe ɗi. Nden ko fuudde tan Allah ɓolo wonno, jooni ko goɗɗum fuunnirte dow junngo, natti wonde hay newre nde tan, kono ko dow junngo. Nguru ngu ñawa, hankadin ko ma nawe to safrooɓe, ɗum koolto ɗum itta. Ene to rewɓe, ene to worɓe. Mbele ene jari ɗum? Mbele njoonndam jari haa ɗoon? Mbele njoonndam haaɗaani no ngaccirɗaa, no tagirɗaa ni, lootoɗaa haa laaɓa, ndeeƴnaa ɓernde ma, jiiɗo mo fof ndaar ma. Annda ɗo feewi. Yooɓa konngol teddungol tan e mooso. Tan a sofa, a yooɗat yimɓe. Kono ɗum yonaani. Ko ma ɗum ko kaalmi fof sinke waɗe heen. Ndentoɗen yiɗde rewde njoonndam haa ngaañen koye men. Worɓe ɓee ne ko hono noon. Eey, kañum ne ko mbiimi ko, nannga tuubaaji ɗi, ngadda haa e dow wuddu seeɗa, haɓɓa ɗoon. Ɗum ene bonna ngoraagu, sabu hiɓɓoto e ɗum ɗo ɗum wofnde nde, wofnde nde ko ndiyam ɗam natta waawde tellaade no feewi, natta waawde fenndaade no feewi, natta waawde joomum, natta waawde jibinde. Ene waawi rewde ɗoon ni haa ngoraagu mum bonoro ɗoon. Holko faanditi heen? Yooɗde. Waɗa pembi ɗi nganndanɗaa paamotaako. Kootone e noppi tufee. Mi haalaani haala diine de, ngarmi tan ko haala cellal ngal. Mi haalaani taw to diine ene moƴƴi walla moƴƴaani. Ngarmi ko to cellal joomum ni moƴƴaani hay cellal joomum. Comci ɗi cuuraaki haa feewi. Joomum waɗa ɗum. Comci waɗirnoo ko yo suur henndu, neɗɗo e henndu, e nguleeki, e jaangol. Kono noon nannga ɓanndu ma ndu, jiiɗo mo fof ene sooyno ko woni to ɓanndu ma to. Ene sooyno nguru ɓanndu ma. Natti suurde. Wonaa ko suuri ko njiimi heen de. Alaa, ko serewɗi ko, naatnat henndu, naatna nguleeki, addana joomum ñabbuuli.